rewobe be anda sariya dina be anda lota go longal be anda ko waddibe kal islam be anda ko hada be anda ko yamira be anda julde be anda haid be anda fi lordu be anda hay hunde anda no jetti comportement occident civilisation occident on jetti kala fantu hun yaltukun ka tele ma kala modu hun yaltukun ka tele bimmi sa tawi a tawbe kurtu nade dun ka teliyeji di nyogol du watto bedo je tali civilisation sonnabe wuru nobe tawno Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sonnajo goto wuri no isa'i yalla subhanahu wa ta'ala yurmimo yalla subhanahu wa ta'ala yurmimo nyende go gorko go juhimo nati ka jardin ka woni gollude don tay o tara hore makko den gorko on ari ha battimo salmini o banti o tay ko gorko ko sutimo tara hore makko den bay gorko ngutiti yahi ko donki sango noddi ko affaire de makko ko afi mo ha woni lokay day sonna jonno mari sukundu labandu wa mairu ala beni nene kari ayita no sukundu mada ndu arabu fow ronki hebugol sifa mudum sonna jom maati mi hertay mayugol mi tawo ya Allah taw mi do wondi sukundu du gorko jannano hi sukundu makko ndu laba ha harisi o lutti dino kanko e rewbe ben ko ndun sukundu o man torayno ko na o fow mi do budon sukundu labandu sukundu jootu sukundu bowru non bay gorko goto jannano yiindu o wi o hertay mayugol o immo yeso Allah taw non sukundu do ka hore har Allah no andi gorko jannano go hiindu on wiida fi bandiraw ma on wiida fi nene goto ma on won wiida fi be nguma wono peñude ko mum hawa wa nyaari rujudandu yalla ala nyakati kalaawa anda dina anda sharia dina kono jetteten e derodo gissa ko jetteten e derodo gissa ko andugol teddugol jilbaabu sonnaajo e hijabu makko dum jetteten e derodo gissa nilaado kambe be yaltinaino saare fof yi benno ndari hoore sonnaajo goto be nyorti jilbaabu sonnaajo goto amma kono akiri nyande fay ko warano do jemma hay goto anda ko wari fay kunkun nyande fay ko warano do jemma de nyande ara ko rewbe kono akiri wadaka be wari goddo go jemma ustaz alfomar e sedi an yibe andi kadi karmo kojo tonyano don dum be rondi fure on be nabi mo e galle karmo kojo hunjido qur'an karmo kojo hunjido qur'an ustaz jabi yallahu subhanahu wa ta'ala boynu mo kahore leedi o bibbe njelo mari hande hunjibe qur'an lagi be wari goddo be jetti fure on be gogi ka dambugal mabbe police on bayari bimbi be tefali be jetti kan mo ko jombe nak mo sirete sokki de bijel won no sirete mo fofa ton ko luubi mo walo e leydi e hore bawle e ko anda kala sobe ne do hunji do defere Allah subhanahu kono tay ko fetube ko majjube be anda Qur'an bayar funal Qur'an be anda valer Qur'an be anda ne laado sallallahu alaihi wasallam no maki kala ko yai e hore ndi leydi men min tandi kandi woni do si wona neddo hunjido qur'ana so tippi e hore mayri halaynu teddi e hore mayri hunjido qur'ana si yahi ka hore leydi teppe makko den halaynu teddi e hore leydi arondo to do non kamiwal ngal ton wulure yaha e hore mayri ndi andata on hunjido qur'ana si tippi teppere mum e leydi din anda ko ko teddi woni e hore mayri e anda yanduno valer qur'an be sokatano karmo kojo hunjido qur'an haabe heba preve ne bali rimer hun yalti konakiri do wonde wobbe no nanga 36 be nangida e bobo be nderotowal rimer on yalti 36 directement information yalti konakiri fow wonde ko rewbe bumi don ka nderotowal ko kambe nangida e bobo be bumi be go fiya ko sado be hiba sodo ene de nyande be nguli amen ya halimaaji dari ha duda ka ex mero nda ko do wobbe go wiibe awade bumi be no regulede e turu ja say ko dulman